maɗa fedde heblo sukaɓe Afrique takkusan yoni to horko jere dara wuro koli karankulle to rumaji boɗeji ko on waktu yoni ha toon to ndendori kame hammadi hunare yonti kabaruji e ɗemgal pulare ñalamo ko amde altini mbiyen go lewru mboyi mars hitandu ujunnaje 2021 ine jeeya e gardidi kabaruji men e nder guendi Sénégal ma en kaale gonka dafu covid-19 coronavirus mbiyen hono no holliri jagordo cellal guendi ndi temedde ɗiɗo e sappo e ɗiɗo fiɗaɓe hesɓe wonduɓe dafu covid-19 to leydi Mauritanie ma en kaale jillu jagordo Didier waɗi toon to falde jiguenni e ñalde aletare hankinde to leydi Mali jangu waɗa boniyankoɓe tawi ɓe gandaka waɗi e poste douane guendi ndi ɗum ɗon koye subaka hande o toon to diwan to wiyete Zigaso waddani kerol hakkude leydi Mali e leydi Burkina Faso kedde kumpital e nder dunde Afrique ma en jaa to leydi Guinée Tchad Côte d'Ivoire kame Ghana e Dande bandi men debbo Bano Mamadou Sarr bisimilla mon e kettugol son dirtani joni piren pacciren. ceerno jibisi gandol lasarari laaɓaɗo ƴewgal bittuɗo leɗɗe ha heeɓi hen ko laaɓi. ceerno jibisi safriyenke ngana ñabbuji cuuɗiɗi e nder ɓalli omo jogui leɗɗe ɗe ganduɗa ene safra hen banggue kene wona 13 rafi woni hen leɗɗe kadi ene safra ha 19 rafi. ceerno jibisi ene jogui usula omo jogui pegge ndenka e kisal omo jogui siroji wonande ɗe yimɓe kutorto beele kadi mbawa hebde hen cellal mumen. ceerno jibisi ene yawrani debbo donkuɗo ɓesnude kono ne kadi neɗɗo gonduɗo yoga e ñabbuji teskiniɗi sa jokkodire ceerno jibisi ma heeɓen ko ɓuuri ladde. ceerno jibisi ene andina yimɓeɓe kala omo humpitili sihar kala ɗo gonɗa sa jokkodire makko mawo ƴewane ha wayno comme onon gurduno gurdam juɗɗam e kala saɗa haalnamo goƴaji maɗa. sa yiiɗi hebde ceerno jibisi taweteɗo to Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie legal bitegal annetet mbatta ko 00 222 47 22 80 84 00 222 47 22 80 84. so tawi a yi ha to leydi Mali ñooro mango ma taw toon biteɗo ceerno Samba Sy kanko ceerno jibisi omo jogui toon pharmacie makko ko on hetti hen tonggode on noon mbatta ko 00 223 90 22 94 71 siftinde on ceerno jibisi ko laaɓɗo reedu cafrowo hay so tawi joomum ari ene ardi juuɗe ɓoole hotata juuɗe ɓoole so wona on janowo hoore walla ni mbiyana mo seeɗineji mbahliti hoore muma ɗum noon mbadden dando faade ceerno jibisi. kettode kaburuji mon e ɗemgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. caggal calminali ko jettore e ñagana don Allah jaame cellal kisal en jetti geno dokkuɗen tan mbawɗen jottade ɗo e ayaw men weltare TV karallagal to ko Seydou Abouba e salirde nde ko musidɗo mon Amadou Alassane Dia kabaruji ɗemgal pular e nder guendi Sénégal on ɗon conversante jeunesse républicaine tawa kay ko ngal ɗon didal COJER ndinɓe e sukaɓe janggoɓe e gila noon to banggue élevage e étudiant je
nder gende Sénégal kamɓe no saha joni ɓe mbaɗi conférence de presse kucodiral hakkunde mabɓe jaydiyankoɓe ɓe kolliri tan koɓe jaggani horejo leydi Sénégal woni Macky Sall ko tumaji kay nde yogo e landaji lundo hani e pelle dawrugol kolliti o saha joni ne jaggani on ɗon no biyeteɗo Ousmane Sonko kamɓe COJER ɓe ñiŋi no fewi yoga e pelle ko wayno yanamar e ko nande den ɗon diɗɗe ɗe ganduɗa ɗe ko diɗɗe yimɓe jambureɓe kono tan tawa kay yimɓe foof ina gandi o saha joni ɓe keedani ko lundo ngo ko ɗum ni o jagganiɓe o saha joni on ɗon biyeteɗo Ousmane Sonko e yidde mabɓe kadi ko wawde yuɓɓinde seppoji kamɓe ɓen ɗon wiyeteɓe yanamara ɗum ɗon noon ko hollirde mette mabɓe faade e laamu guindi Sénégal e nder hen fedde wiyetede COJER kamɓene ɓe kolliri tan koɓe jaggani horejo leydi Sénégal woni Macky Sall te kay maɓe daro e ɗen ɗon gueɗe no hannirta ni e wiide mabɓe kadi hunde foof ina jaraniɓe hen ɓe jaɓata mukko tawi ko ɓen dariɓe o saaha joni yidde kay wiide ina bonna guendi Sénégal kalen ko fati rafi coronavirus e nder guendi Sénégal hono no holliri jagorɗo cellal guendi ndi Abdoulaye Diouf Sarr e ñalde altinare hande nde ko fodde ujunere e temedde jeeɗiɗi capanɗe nayo e jeegom goni holkisanoɓe so gondani her dafu Covid-19 arti ina wondi hen ko temedde ɗiɗo e sappo e ɗiɗo ɗum ɗon e nder temedere ɗiɗɗa kala sappo e ɗiɗo piccal sappo e nayo ina gondi e dafu ngu e nder hen ko ɗum ni tawi ko kamɓe ɓen ɗon yitaɓe hande ɓe ko ni ɗum feccori capanɗe joyo e jeeɗiɗo keɓira to koto banggue jotodiral so tawi ko temedere capanɗe joyo e joyo ɓen keɓira to koto banggue communautaire yimɓe raɓaɓe tawi hay goto anda holla dabde ɗumen e nder hen ko ina foto wonde capanɗe jeetato e jeeɗiɗo ɓen koye nder ha joni Dakaru lamorgo guendi Sénégal ngo so tawi ko capanɗe jeegomo e jeetato ɓen koye nder diwanuji guendi ɗi e nder waktuji nogas e nayyi e jawtuɗi ɗi fodde temedde ɗiɗo e nogas e temedde ɗiɗo e capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo ɓen kay kefti cellal mumen hannirta ni capanɗe joyo e tato o saha joni no tampi koma ballite to banggue fofago yimɓe e jeetato ko kamen mbasi pitali mumen e nder waktuji nogas e nayyi e jawtuɗi ɗi ɗum ɗon yettini doggol wonduɓe dafu Covid-19 e nder leydi Sénégal capanɗe tati e nayyi ujunere temedde jeeɗiɗi e capanɗe tato e ɗiɗo tawi hen nogas e jeenayyi ujunere temedere capanɗe jeegom e goho kefti cellal mumen temedde jeetati capanɗe jeetato ko mbasi e pittali mumen e dafu Covid-19 o saha joni tawate e cuuɗi cafrorɗi ɗi ko fodde ujunnaje nayyi e temedde jeegom e capanɗe jeenayo en goddata ko fati haala coronavirus Covid-19 e nder guendi Sénégal ko fati campagne ñakko ngo fuɗɗima e nder leydi ndi e o dumuna kala koye nder ndi ɗon mbadi hono kayno holliri ardiɓe golle ɓe ñalawma hanki o fodde ujunere temedde tato e capanɗe jeegomo e joyo mbawi ñakkade e nder diwanuji leydi ndi kala ɗum ɗon yettini doggol ñakkiɓe e nder leydi Sénégal nogas e jeeɗiɗi ujunere e yimɓe sappo e jeetato woni kay fuɗɗiɓe ñakkade gila ñakko dafu Covid-19 ñakki fuɗɗi e nder guendi Sénégal faade e ñalawma hanki o e on fannu ha joni hono no holliri jagorɗo cellal guendi ndi Abdoulaye Diouf Sarr ma leydi Sénégal waw jaɓɓade ɗum ɗon ko ñakko ko fate dafu Covid-19 dawal ɗimmal ko fodde temedde tati e nogas e nayyi ujunere gonɗon ñakko tawi noon ɗum ɗon arata ko ñande alarba paaɗo ɗo ha joni e nder leydi Sénégal keddotoɗen on ɗon mbir biyeteɗo Bébé Saloum kamne de dadiɓe ɓe guendi Sénégal taw koɓe inde gendarme toon to Kerema Sar ɓe mbawi fawde e makko junggo o jagguira ko fodde million ngaji tati halis mo franc CFA tawa ko fo biye ɗin ɗon haalisaji ɗi ganduɗa kay e ɗi ndewani lawol tawi omo wondi e yimɓe jeegomo woɓɓe ɓenne kadi o saaha joni mbawi jaggede dadiɓe guendi Sénégal udditi hen losko beele kay wawde fawde juuɗe mumen e dendagal wonɓe caggal nden ɗon mojoɓere kanko on ɗon mbir taw ko biyeteɗo Bébé Saloum e wondude yimɓe joyo woɗɓe kamɓe kala ɓe mbawi jagguede o saaha joni maɓe mbaw darade maɓe mbaw wawde deferede yeeso procureur tawi ko ñalde mobare janggo nde
ha joni e nder gendi Sénégal cukko gadano gardiɗo suudu sarɗiyeji no gendi Sénégal biyeteɗo Abdoul Mbow kanko no holliri de tawi ko hoorejo leydi Sénégal woni Macky Sall ina lutti ardade gendi Sénégal hay goto wawa bonnude mani tajje keeri to banggue ñawore gendi ndi saabu hoorejo leydi ndi ina dari hen darde tinde beele tan wawde rende wonande kay o saaha joni ko fati e ñawoje gendi Sénégal so tawi noon ko haala on ɗon biyeteɗo Ousmane Sonko kan ɗon haala tawi ko hakkude ɓiɗɗo leydi e ɓiɗɗo leydi ko tuma ko kanko on ɗon biyeteɗo Ousmane Sonko o nde o nodda to banggue plainte on ɗon omo fonno yaari kay o wawa kadi notiyade beele wawde labbitinde ɗen ɗon gueɗe o holliri to banggue ittugol wutte Ousmane Sonko woni wutte sarɗiyankagal ngal noon o wi ɗum ɗon ine yaadi e kuule gendi Sénégal haydara yaɓɓani e to banggue wonande dosɗe leydi ndi o holliri joni o kay yo Ousmane Sonko wawa yaade beele wawde darade e yeeso tawi ko ɓen ɗon toppitiɓe ko fati e ñawoje gendi Sénégal saabu e wiide makko nden ɗon ñawore ma waw rewde lawol no hannirta ni kadi ñawore gendi Sénégal wonani e less tawi ko jimadi laamu Sénégal kalen ko fati on ɗon fannu tawi konde jagga ɓen ɗon wonanɓe on ɗon leader mo landa Pastef o woni Ousmane Sonko tawi ko yogo e rewɓe mbawino jaggede ɗum ɗon ko ñande aljuma nde ko tuma kay nde on ɗon wutte tawi ko sarɗiyankagal itteteno e kanko on ɗon biyeteɗo Ousmane Sonko ɓe tawateno noon ko ɓe nawa ko toon to commissariat mo Joppul e nder hen kanko Ousmane Sonko ñande hanki o yiɗino yaade kay beele wawde yiyoyde ɓen ɗon yimɓe makko jaggaɓe kono hollirama police o haɗimo yettade gam wawde yiide ɓen ɗon yimɓe makko to Ziguinchor ko on ɗon université woni duɗal jaabi hatirde ngal Assane Seck ko kam sumi e ñalde alatari hanki nde hollirama noon hay goto kay anda ko o saaha joni holko woni sababu gundon cuumu hono no holliri on ɗon biyeteɗo Morfal goto kay e responsable uji tawi ko université o holliri ɗum ɗon kam wona to banggue coura ko yogoɓe cikara saabu e wiide makko on ɗon bâtiment gonɗo e mahede gasani kadi e coura ala e makko wadde noon ɗum ɗon so banggue sababu cuumuji ɗi wawa wiyede ko courant ciftinen tan noon on ɗon tawi ko duɗal jaabi hatirde ngal wonno koye mahede guila kay hitande ujunnaje 2015 faade joni o sen gummima leydi Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie jagorɗo ko fati dijje on ɗon biyeteɗo Sidi Ahmed Wuldu Mohammed waɗi jillu ñande alatare hanki nde toon to falde jegeni o yettima e nokkure tawi ko on ɗon sato do gonɗo e gollede beele wawde rokkude on ɗon diwan ndiyam labdam jarateɗam joguiɗo hat tan ha fodde temedde 5 métre kibbi o yettima e nokkuji canalisation gonɗo e gollede o saaha joni toon to wiyete Dar e nder hen o wawi hettade ɓen ɗon gollotoɓe o saaha joni ɓe gartinimo ko fati e golle ɗe no jarata o holliti tan ɗum ɗon jeeya koye golle hoore gueɗe tawi ko garwanije eɓɓali e hoorejo leydi Mauritanie Mohamed Wuldo Cheikh Ghazouani o yeehi toon to wiyete Aoynati Jubel e on sato do tawi hattan muɗum ko fodde temedde 250 métre kibbi e nder hen wawi tawtorede ɗum wali mo diwano kam e on ɗon maire mo diwan to falde wiyetende jigeni biyeteɗo Mohamed Wulo Sidi wawi kadi hollirde weltare mum e ɗen ɗon golle pattam lamije beele wawde yaltinde on ɗon diwan e caɗele ko fati to banggue ndiyam ɓen ɗon ɗannotoɓe ummade leydi Mauritanie faade leydi Gambie ummade leydi Gambie faade leydi Mauritanie kamɓene de ɓe kolliri tawi ko ɓen ɗon dadiɓe guinde Sénégal polisaɓe hay gendarmeɓe tawateɓe keeri ɗi ina tampinaɓe no fewi saabu kay ina namdoɓe fodde ujunnaje 4 e halis mo franc CFA hono no wiɗo on ɗon agence al wiyam e nder hen tan ɓe kolliri tawi ko ɓenne namdoɓe ko fati to banggue kartal vaccination wonande dafa Covid-19 e
yiide mabɓe ɗum ɗon ina lundi to banggue kuule laamu Sénégal saabu kay e leydi Sénégal o saha joni namdoto ngal ɗon kartal tan ko garɗo to banggue laaɗe diwoje ɗe kono kay wona dewɗo laabi less ha joni e nder leydi Mauritanie ko fati to banggue ñakko dafu Covid-19 leydi Israël holliri ma wallita leydi Mauritanie ko fati to banggue ñakko dafu Covid-19 hayso tawi de jokkodira moƴƴe ngala hakkude leydi Mauritanie e leydi mbiyetede Israël ko adi ko wiyete ko diplomatique formel tawi ɗum ɗon wodani e hakkude ɗen ɗon leydi ɗiɗi e nder hen e nder gasirɗe laamu on ɗon no biyeteɗo Donald Trump hoorejo e jaltuɗo mo gendiji Amérique kamne kayno wawino darade beele wawde welditinde leydi mbiyetedi Israël ndi e yoga e leydi arabeje tawi kadi addata caɗele mabɓe koko fati to banggue nde leydi Israël e kala saaha fawata jungo muɗum e leydi ɓen ɗon Palestine naɓe tawi leydi Israël e leydi Mauritanie ne jogodirno jotodira moƴƴi hitande 19 capanɗe 92 ha hitande ujunnaje 210 ko nden tan kadi e lowre ɗen ɗon gaari hakkude mabɓe kono tan ko sakkiti ko kadi ɓe puɗɗinoma wawde yewtidde ha jaam fuɗɗi artude hakkude mabɓe koye nder ndino mbaɗi tan leydi Israël holliri e nder fodde leyɗe nogas ɗeɓe ballitta to banggue on gonɗon e ñakko dafa Covid-19 ma leydi Mauritanie jeeyi hen kono noonne kadi leydi Tchad e Éthiopie leydi Guinée équatorial gonto Mala leydi Honduras Kenya Malawi e kon toon to wiyete Uganda ha joni e nder gendi Mauritanie tawi ko on ɗon sukajo baranoɗo ñande aljuma nogas e jeegom lewru février nde gonɗen ndu toon to légal biyetegal Sococim PS tawate koye légal biyetegal Lixar ɗum ɗo noon o saha joni police mo leydi ndi wawi uddidde hen losko ɓe kolliri kay ɓe jaggi on ɗon suka gorko tawi ko gonɗo sababu walgo on ɗon suka jaratenoɗo e duuɓi 17 oɓe jaggimo noon ko toon to légal biyetegal Trahil hollitama tan o saha joni e nder Nouakchott wuuro lamorgo ngo tawi ko ɗum ɗon nde ko fati e ŋakkere nden kaka ina ɓeydo hen e kala saaha kay e nanata ko wari ha joni e nder leydi Mauritanie hono no holliri jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydiji Mauritanie e jotodiral leydi Mauritanie e leyɗe goɗɗe o holliri kamɓene de o saaha joni eɓe jaggani leydi mbiyetedi Arabie Saoudite ɗum ɗon noon ko caggal tan nde leyɗe dowlaji dentuɗi Amérique kolliri to banggue ɗum ɗon koko fati to banggue wango on ɗon jaydiyanke Arabie Saoudinajo tawi ko biyeteɗo Jamal Khashoggi on ɗon noon warano ko hitande ujunnaje 2018 toon to tawi ɓe ina tuumi hen wonande kay dowlaji dentuɗe Amérique ina tuumi ko laamu leydi Arabie Saoudite kay kam tigui yooɓi fittadu on ɗon jaydiyanke kam ko on ɗon jagorɗo kalfinaɗo gueɗe caggal leydi o holliri eɓe jogui hoolare no feewi e nder ñawoje wonande leydi Arabie Saoudite kadi jotodiral hakkude leydi Arabie Saoudite e leydi Mauritanie e ko jotodira moƴƴe no feewi tawi ko ɓen ɗon toon to wiyete Birmogren ɓen ɗon kadi ko jagganɓe ɓe wiyeteɓe polisario tawi ko nden ɗon filnitare yinde jeytare no diwan biyeteɗo Sahara e nder hen kamɓene ɓe mbawino yidde wadde seppoji kono tan on ɗon hakem woni préfet mo diwan biyeteɗo Birmogren o jaɓanani ɓe nden ɗon ɗaɓɓade beele wawde wadde ɗin ɗon seppoji tawi noon ko toon to wiyete Zouairat e ko ɓenni ko kadi wawino seppude toon ɓen ɗon seppuɓe gam wiide ina jaggani ɓen wiyeteɓe polisario e nder hen on ɗon tawi ko préfet o holliri o saaha joni e nder gendi Mauritanie ina haaɗi tawi ko ɓen seppoɓe gam hollude ina jaggani wiyeteɓe polisario en Biram Da Abeydi ko kamardi ngal ɗon diddal biyetengal Iran Mauritanie ko dariɓe beele wawde haɓade ko wiyete majungagu e nder gendi ndi e nder yewtere nde o waɗi o holliri ko diddal makko ha joni ina dari beele wawde haɓade ko wiyete ko majungagu e nder gendi Mauritanie e banggue kadi rende jojjandade e nder leydi ndi kono hoorejo leydi jaltuɗo tawi ko Mohamed Ould Abdoul Aziz e tumaji no gendi Mauritanie herƴini no feewi jojjandade e nder leydi Mauritanie kadi saabima ɓeydude gañam tumagu hakkude ɓesguji gendi ndi o
holliri kanko o wawani famde to banggue fondude hakkude Mohammed wuldo Abdoul Aziz e wondude Mohammed wul Cheikh Al Ghazouani e wiide makko Mohammed wul Abdoul Aziz ko lamɗo dictateur mo ganduɗa kañum kay so kañum tan ardi gueɗe foof ko kañum fewjata gila noon to banggue dadiɓe gendidi hani e jagorde e wiyeteɓe directeur uji e ko nande ɗum ɗon foof koye wi makko tan yahata kono noon Mohammed wulde Cheikh El Ghazouani gila ari e gardigo leydi ndi kay ina welliti kala goto e to fannu heedi ɗo kadi ina welliti goto foof eno gollo golle muɗum no hannirta niyata waktuji 17 pawɗo hojomaji 17 to haalirde piya piya kame radio tata Sekoumar to ñorode Sahel kabaruji men e nder gendi Mali hono no holliri jayde Mali Actu e nder ñalde altinare hande nde go lewru mboyi hitandu junnaji ɗiɗi e nogas e go jangude waɗi ɗum ɗon ko yedde waktuji 3 jamma tawi noon waɗi ko toon to wiyete herma kono e nder dakorde doñeɓe gendi ndi ko kiloji capanɗe 4 to wiyete sika so e nder kerol hakkunde leydi Mali e leydi Burkina Faso e nder hen tan ɓe kolliri tawi ko ɓen ɗon dadiɓe wiyeteɓe fama mbawi arde beele wawde kadi fabadeɓe hayso tawi woɓɓe yanɓe mabɓe ɓe ko worɓe joguitiɓe ha teddiɓe gandaka e nder hen tan hollirama neɗɗo goto tawi ko koniyankoɓe ɓen ɗon ɓe hinde fama kam wasi hen fittandu muɗum e woɓɓe tawi kadi ko ɗiɗo gañimi hen gañande musde tawi noon hen goto ko doknannoɗo kamɓe ɓen ɗon gañiɓe ɓe e kala ɓe mbawi kay e nawede toon to cafruɗi beele wawde dañde safaruji no hannirta ni kono kadi ɓe kollori gueɗe kewɗe kadi ɓe mbawi bonde hen ha tengti to banggue autoji kadi ɓe mbawi ɓen ɗon tawi ko waɗa boniyankoɓe ɓe mbawi duppude autoji dadiɓe gendidi keddoɗen ko fati e ŋakkere nden kay nder leydi Mali to diwan biyeteɗo ñono pays dogon toon ne de teskama tan hande lebbi ko ganduɗa kay jaam dañaka toon hayso tawi noon e nder ndeɗo yontere ɓennude ɓe mbawi no joɗodade tawi ko ɓen ɗon fulɓe tawateɓe diwan o kam e wiyeteɓe dogon en beele wawde nanodirde o joni o wawde sifodirde sifande jaam nde wawata artude hakkude mabɓe hakkude ɓen bamrankoɓe fulɓe kono tan hollirama kam on ɗon diwan biyeteɗo ñono cercal ñono toon kay e fodde lebbi hande e jamala toon hono no holliri kadi tawi ko ɓen wadde boniyankoɓe ɓe mbawi wadde janguji ƴiƴiƴi e nder ndeɗo jonte ɓennude ɗo taw noon koto wiyete dogo firi to wiyete jabali kame to wiyete sokolo ɗen ɗon guure tawateɗe on ɗon cercle mo ñono kamɓe kay ɓe mbawi kadi wadde toon janguji hono noɓe kolliri hayso tawi toon to wiyete kadi farabougou koniyankoɓe leydi ndi ɓen ɗon wiyeteɓe fama ina tawe toon kono ittata ko pelle wadde boniyankoɓe ɓe uddi on ɗon diwan hay goto yaldata fodde ujunnaje tata ade o saaha joni ina guuri e gurdam musɗam sen gummima leydi Mali jaɓotoɗen ko bandi men debbo bano Mamadou Sara kedde kumpital e nder dunde Afrique robinde kabruji kedde dunde Afrique yoga e dowlaji gadorɗen Guinée Conakry koko hulɓini kay yiya toon debbo jareteɗo e duuɓi 52 o wuuri tan ko leydi walla mbiyen o ñamata tan ko leydi ko ina wona duuɓi 3 joni ko o fuɗɗi ñamde leydi o holliti wonde joom galle mo ko haaɗimo ha o tampi ala foof ko nafi nde ronkinimo tan woppumo yeehi lawol mum rutti kadi docteur eɓe mbawi rokkudemo hay safar konde on safar ala foof ko nafemo ko haydara guila o ɓammi ñamde leydi o holliti wonde kay ala foof ñamri gondi mbawdi weldemo sen gummima leydi Guinée Conakry dowla Tchad sungoji hooreɓe leydi jogorɗi yuɓɓinede ɗo e avril amde altine hande Saleha Kebzabo on ko candidat jogornoɗo jeeyede ɗin sungoji hooreɓe leydi o holliti o wawi wadde conférence makko altine hande o toon to Jamena wuuro lamorgo ngol leydi Tchad hollide kay wonde o natti jeeyede ɗin sungoji saabu kay ɗen baɗati toon e ñalawma hande o tawi ko on lunde biyeteɗo Yaya Dillo kollitako ma nangue tan ha wawi wadde hen mayɓe kam e gañiɓe roɓindo kabaruji kedde dunde Afrique hande dowla Côte d'Ivoire ñakkumbroso coronavirus ñalawma hande o ɓe puɗɗima ñakkude tawi
ɓe puɗɗima ñakkade tawi ko on ñakku kaɓotoɗo mboroso coronavirus tawi adi ñakkade gunna ñakku ko cukko galle lamorgo to dowlo Côte d'Ivoire woni Patrick Achi caggal makko rewi hen ko jagorɗe ɗiɗi hidde dowlo Côte d'Ivoire ha e police ji kam e safroɓe kala gasniten robinet kabaruji kedde dunde Afrique dowla Ghana horejo leydi ndi Nana Akufo-Addo kañumne de wawi ñakkade tawi ko kañum adi hollidde ñakku mum ƴettata ñakku mum kaɓotoɗo ko fate mboroso coronavirus toon to dowla Ghana gasi ha laaɓi ko tonguɗen robinet kabaruji kedde dunde Afrique Banur Mamadou Sarr faade weltare ɓiɓɓe fulɓe. Bano Mamadou Sarr golle maɗa jooɗi peewi on ɗon debbo mo ganduɗa gurɗo fodde duuɓi 50 toon to leydi Guinée Bissau tawi noon ko ñamowo leydi an kam jareteɗa tan ko duuɓi 17 kono noon hayani hoorema kay e ko ɗum ɗon tan woni gurdam maɗa ɗum noon yo Allah faabo gasi ha laaɓi ceero ko tongunoɗen kumpitale ɗemgal pulare kikiɗa hande o ɗo e yesso haalirde nde ko musidɗo moon Amadou Alassane Dia karallagal to ko Saydou Abouba kedde kumpitale nder dunde Afrique ko debbo mo ɓoki sarankoɓe mami nawtuma mbañ Samba guinde Pular Banno Mamadou Sarr yo jaam Allah hiranne on jarama e kettugol.